jagga ahadi e mudum jomiraado wi mi tawani ko heewi mabbe kambe yimbe be ene humni aadi o jomiraado wi wo in wajadna so tawi kadi men tawino aksarahum ko buri heewde e mabbe la fasiqina walla wa in wajadna accu accu bom bal accu wajadna men tawi aktharuhum ko buri heewde e mabbe walla aktharahum ko buri heewde e mabbe la fasiqina ko yaltube doftare men tawani ko heewi mabbe no humni aadi o accu bom men tawi ko buri heewde e mabbe ko fasiqebe dum woni ko men tawi jomiraado wi summa ba'athna defti caggal ton men neli min baadihim caggal beedo deedo beedo nelaabe be nelaabe jantiden caggal mabbe caggal ton min neloy arus non musa annabi musa caggal beedo nelaabe yawti beebe jantiden do be yawti caggal ton min neloy kadi annabi musa yo bi ayatina min neldimo ayeje amen jeenayde ila fir'auna min nelimo fewde to nganda horama de fir'auna non wa mala'ihi edental fir'auna kanko odo annabi musa min nelimo yo yaham men to fir'auna fir'auna e yimbe mudum fir'auna de fazalamu be toñiri keferu fazalamu biha be toñiri nganda horma de keferu jomiraado wi fanzur yew an muhammad kayfa kana holno latori aqibatul mufsidina holno nganda horma de wattini battane be do bonnunobe de fanzur yew kayfa kana holno latori aqibatu battane al mufsidina nganda horma de bonniribe keferu min ihlakimi halkedebe wa qala musa